aleykum, sakiraaɓe heɗiiɓe FM Tabital Pulaaku, lefol 106.5 dow Sooro Wasulu, Mañambugu, jam hiiri e mooɗon. Min njowti worɓe e rewɓe, sukaaɓe e mawɓe, tawaaɓe ana kettini radio meɗen o wakkati o fuu. Jamma talaataare hannde, 14 lewru juillet, hitaande 2008. Yewtere mooɗon Pooye jooɗiima. Yewtere Pooye nde annduɗon jamma talaataare fuu ana yewtana on e dow ko hoƴƴi pulaaku, ko wembi nokku meɗen o, e no leydi men ndi waawi yaarude yeeso. Nenno en celata abada barkinde kamɓe heɓɓe hakkille wadde nde ɗo yewtere gila wona radio FM Tabital gila jeeka fo. Kamɓe heɓɓe hakkille wadde yewtere Pooye, so eɓe ndarta ƴiwde e jannde maɓɓe, warde e ko ɓe lamndi, warde e noddude woɓɓe, so ɓeydana ɓe hakkille, no pulaaku feerda, no yiitondira e no yaara yeeso. Ɗum woni kamɓe yimɓe Pooye ɓe kaalaten haala mum wakkati fuu ɓe, Mobbo Hamma Siise. Kanko Mobbo Hamma Siise, on anndi caggal o janngi Qur'aana faa taalibaaɓe fuu anndi mo e ley leydi men ndi. Aywa, o woni Bamako ɗo o jaagotooɗo. Omo heddii du yidde huunde fuu ko pulaaku wondi, iwde keeñen warde hannde, omo doɓɓondira ɗum e diina alsilaamaaku. Aywa, caggal muɗum en kiinni ɗo Mobbo Almaami Muktar Ba. Kanko on anndi, kanko du hono caggal o janngi Qur'aana. Aywa, faa jooni ka o wari ga Bamako ga, o laatiima almaami misiide. Ndenno omo heddii du yidde pulaaku waajaade e fulfulde gila wona radio meɗen o, faa yotti ko radio men o wari ko. Kanko du o won e fedde maɓɓe daraniinde yalla pooye ana ngaɗa wonande pulaaku. Min njowti kasen Seeku Hampenda Bokum. Aywa, kanko caggal jannde Qur'aana e ley leydi men ndi, o yehiino leydi Libi. Kanko du o ɗiggintiniyo to jannde makko, o janngi du annde kese baawɗe waɗde hono moƴƴereeji mawɗi. Aywa, kanko no o walaa e wuro ngo hannde. En njowti kasen Bokar Alpha Ba. Bokar Ba mo Kolmina, on anndi kanko o commerçant mawɗo ɗo enne, o kaɓontooɗo leñol du faa sanne. Aywa, kanko du o neɗɗo pooye ɓe, aywa, ɓe haanɓe yetteede wakkati fuu batte ɓe ngaɗi émission mo hono muɗum newaaki yiide e leydi men ndi. Wonaa hono fulfulde tan, fa e haala wokka. Yewtere nde yimɓe ngarata njooɗo, iwde ko njanngi, warde ko ndaarti iwde e internet, ndentina anndal adunankeewal ngal, kañum e anndal diina Alla, e neesu, ƴeewa yalla ko ɗum ɓuri moƴƴude heen faa njokken. Aywa, en njowti ɓe sanne kamɓe yimɓe pooye ɓe. Jamma hannde, hono min tawdete ɗo e Mobbo Hamma Siise, omo ɗon jooni. Miɗen miili faa sanne Almaami Muktar Ba, tawa min ɗo ene min puɗɗi. So Alla jaɓi ko min kaalata haala mum hannde, yo wirfaade e dow taarik Seeku Aamadu mo nanɗon min njantinooke e ñalaaɗe ƴaɓɓinooɗe ɗe. Hannde woni ko uddeten taarik o. Ndenno minen e maɓɓe min mbirfoto e dow toɓɓe keewɗe e oɗo taarik. Ndenno to janɗe to Mamadou Sama Seeku, micro ɗo kaɗo Korbara kañum e moodibaaɓe meɗen ɓe. Aywa, Alpha Hamma, jam hiiri e maɗa. Kori jam hiiri kaɗo Korbara. Kori a reenima kay? Kori baasi wala e ma. Alhamdulillahi. Min kinnima sanne sanne. Aywa, Alpha Hamma, min nana e ma gasa de. Allo, on kiiri e jam Korbara. Baasi waɗa e Kori Siise. Jam hiiri e ma. Alhamdulillahi. Ay, kori baasi fof wala. Wallahi baasi wala Siise. Ay, a samtanaama hannde ka faa wooɗi. Hannde ka ana samti faa wooɗi, alhamdulillahi. Holno mbiruɗaa ni, yewtere meɗen nde eɗen ceyo e banngal golle mayre sanne. Sabi eɗen jogii ɓernde yidde no pulaaku yaara yeeso. Goonga. Nden noon ne njogiɗaa ɗum fof waajibi a seyoto e yewtude yewtere maaɗa. Goonga. Ka en njeggitata seynooɓe en e ley yewtere nde. Goonga. Ɗon noddooɓe e joom en hakkillaaji nafooji. En miccitoto kanko Colonel Cissé Soumaïla. Ila Cissé. Ayo, Ila Cissé e Bara Bokum en. Bara Hampenda Bokum. Wala kañum e almaami en men heewɓe noddooɓe en, Guro Bokum en, Guro Sidibe en, almaami Marba Bugo en, almaami Kasela en. Goonga. E denndaangal saahiiɓe pulaaku wonɓe ɗo noddooɓe wakkati fana kokka hakkillaaji mum. En miccitoto ɗo du kanko Ali Seeku Ñaŋaadu. Ali Seeku Ñaŋaadu mo Njuura. Kanko ɗo mo yiɗi banngal yewtereeji pulaaku ɗi sanne. Wallahi, sanne. O kattante leñol. E walde durooɓe nde, e walde humaniinde momtude human binnaako. Nden no en kinni ɗo hinnaango hertiingo faade e ɓiɓɓe cookinkooɓe fof. Goonga. Eggooɓe e hoɗuɓe. Nden no ɗon cakkitirtoɗen hinnaango e fedde Bele Ndendu. E fedde Bele Ndendu, wallahi. Amadou Demba Sow e Baɓoy. Oh. kaani jowteede sabi eɓe kaɓo sanne. Goonga, wallahi. Aywa, miɗo miila Ceerno Hamma fadi meɗen naatde e taariki o du. Aywa, en mbarkinan sanne hono yimɓe gollidinnooɓe e mooɗon. Goonga. Nde ndaaroton radio o nde. Wallahi, wallahi. Sabi wakkati fuu mo neɗɗo jooɗi ɗo fa haala, haana yeggitidde tafon tinnaare waɗanoomo ko e jaɓɓaade. Wallahi, wallahi. Aywa, kanko Hampenda Bokum, annditirteeɗo Monti Bokum. Aywa, aɗa anndi, miɗo miila o njottinoke mo. Vraiment, kanko 1 million woni ko o hokkuno e affaire banngal radio. Eyo, nenno o won e wuro ngo hannde. Aywa, kanko du o wi omo hettinoo yewtereeji men ɗi. Goonga. Nenno o weltiima jaati e taariki Seeku Amadou mo njannguɗen ɗo enne o. Goonga. Aywa, en njowtii mo kanko du faa ɗo waawi taweede fuu. Goonga jaati. Kanko e koreeji makko. E Abdourahmane Diallo ana ɗo. Kanko taalibaaɓe ana annditira mo Hamma Gaawo. Ah, Hamma Gaawo. Ala, kanko aɗa anndi omo heɗo yewtere nde. Goonga. Wakkati fuu nde min njiidi, o ɓeydan hakkille lobbo, hollude no kanɗen gollirde so huunde yaha yeeso. Goonga, goonga. C'est affaire pulaaku ana wela mo sanne. Goonga. Kañum e moodibaaɓe men woɓɓe, waajotooɓe ɗo mawɓe. Goonga. Ɗo ni Koyro Boronkoore, Umar Touré en e Ali Touré en. Kamɓe du wakkati fuu, hakkille lobbo e Almaami Seeku Umar Dia. Goonga. En njeggitataa ɗum e Cheikh Ahmadou Kane en. E Boli en. Goonga. Maɓɓe fuu Ahmed Boli. Yo tinniiɓe goonga no jewte men ɗe njaara yeeso. Hokkude hakkillaaji lobbi e findinde pine mawɗe nafooje banngal fulɓe. Wallahi, wallahi. Aywa, nden noon so noon fii worri, en njowtii ɓe fuu caggal jowtaali ɗi. Goonga. Aywa, en miccintinan ɓe tan faa hannde pati ɓe kaaɗa ɗo. Ɓe tinno huunde fuu ko wartata banngal hakkille lobbo. Wallahi. Ko waawi nafude leñol. Goonga. Aywa, ɓe mballitira on, onon ka so on keɓii tan min keɓan ga ene minen ka hakkillaaji lobbi ɗi. Sikke wala. Aywa, Alfa Hamma, nen honno mbirunoomi ni? E taariki hono, e taariki ni wiyaama nafa muuɗum. Goonga. Yo anndude ko wonno keeñe, Wallahi. suɓo heen ko moƴƴi. Goonga. Sabi hono wonnooɓe keeñen ɓe, kamɓe ka ɓe ngalaa hono arsuku mo jogiɗen enen o, Wallahi, wallahi. faa ɓe cuɓoo ko woni e men hannde ko moƴƴi ko ɓe ɓama. Goonga. Enen noon eɗen njogii, so en nani no ɓe ngorunoo fuu, Wallahi. ko moƴƴi e maɓɓe ko ɓamen, ɓeyden e ko wooɗi ko ngonɗen hannde. Wallahi, wallahi. Aywa, nden no taariki hono Seeku Amadou o, Allah muuyi Barham Penda Bokum laatiima sababu, sabi aduna fuu sababu mbiɗa. Wallahi, wallahi. Yettini en mo ɗo. Aywa, en cuɓike heen ko heewi en kaali. Goonga. Ɗum woni hono Bintu Sanankuwa winndi mo. Wallahi. En kaali Seeku Amadou. Hono no mo immori banngal janngude. Goonga. Faa yotto hono nde mo yaano Jenne. Goonga. Nokku biyeteeɗo Ruunde Siru. Wallahi, wallahi. Faa yotto hono no jokka no ko waɗi hakkunde maɓɓe toon ko fuu. Goonga, goonga. No mo ñiiɓiri wuro Hamdallahi ngo. Wallahi, wallahi. E ko ɗum woni immaɗe makko. Goonga. Ɗum ka fuu min kaalino e ɗaɓɓaade. Wallahi, wallahi. Aywa, nenno aan jooni. Goonga. Fadi meɗen woɗɗoyaade. Wallahi. Miɗen njiɗi seeɗa daña ko ngaɗanɗaa min ɗo ko tubakooɓe mbiyata ramassé. Goonga. Min meeɗa tafon. Wallahi, wallahi. E ley ko nanoton fulɓe ana njanto. Wallahi, wallahi. Yalla hono Goonga. diina ka wurno keeña. Parce que aɗa anndi Korobara, huunde fuu ko njiiɗaa aduna, fuu yo sippasma noon, ɗum woni puɗɗooɗe. Goonga. Garɗo fof e dow puɗɗooɗe ɗe jokkitoto so moƴƴire. Goonga. Neɗɗo fof mo jokkitaaki e dow ko fuɗɗi ko, abada moƴƴirtaake. Goonga. Ɗum waɗi kala ko neɗɗo janngi, fuu ana haani anndude ko waɗi ley leydi mum ndi taf. Sa anndi ko waɗi ley leydi ma ndi, so diina njiɗɗaa waɗde, a mahoto e ɗum ɗon tabintina diina. Goonga. So bonde njiɗɗaa waɗde du, so a anndi bonɓe ɓettinooɓe e leydi ma ndi, a anndan no ɓe ngarri ni so mbaawa waɗde. Goonga. Parce que leydi fuu neesi mum, leydi fuu hakkillaaji mum. Sa iwray hakkillaaji ɗi ɗo ɗi iwranoo ɓettaade ɗo, a waawataa naatude e ley majji. Goonga. Nden no ana wajibi e men, annden no Seeku Aamadu en ngorrunoo. Nden no jiɗɗo diina fuu, so anndi ɗum fuu, ana waawi mahaade e dow ko Seeku Aamadu en puɗɗi ko. Goonga. Fay suudu Kaaba ndu, ɓooyi ko diidande mayru fuɗɗa. Goonga. Ila e malaa'ikaaji. Goonga. Faa caggal mum Ibraahiima en jokkiti. Faa caggal mum kaanankooɓe Arabaaɓe heewɓe jokkiti. Goonga. Faa hannde du ɗon tan jokkitete. Goonga. Nden no so a mahaaki e dow ko woodunoo ko tan, a waawataa yaade yeeso. A wortan laawol. A wortan laawol. Goonga. Nden no kanko Seeku Aamadu, aɗa anndi o suko jokolle noon, o dariiɗo noon sanne sanne. Goonga. Sabi kanko kulle ɗiɗi woni ko naati mo. Kiram leñol e kiram diina. Goonga. Parce que yaadinde ɗe ɗiɗi an tiiɗi sanne Korobara. Won yimɓe yoga won toon so kiram diina ngonɗa. Goonga. An ka ɓurɓe foccaade e diina ka fuu ɓe njaata ngondaya. Goonga. So a nani Arabaaɓe ɓe njiɗi diina, a nattoyan Arabaaɓe njalta siima, ɓamaya toon, ngonda e ɓen, nguura nguurndam ma mbelɗa. Goonga. So Bamaraaɓe njiɗɗa kañum njiɗi diina, so a yii ɗumen, a nattane Bamaraaɓe ɓama ley mum, ngonda e muɗum en. Goonga. Nden no a tampata. Ka so kiram leñol e kiram diina naatiima, Korobara a tampi. Goonga. Sabi a siinan sona hono diina ma ka tabita e ley leñol ma ngol. Ɗo ni leñol ngol jaati wooɗa. Goonga. Nden no ɗum yo torra mawɗo noon wonande ɓii Aadama. Goonga. Sabi ɓii Aadama hono ɗo wooɗi ɗo, homo fana waawi nattoyde ɗo wooɗi ɗo hinno haaje mum. Goonga. Mais nde kiram leñol leñol naatu ma fu, a waawa nattoyde fey nokku. Goonga. Ley leñol ma ngol, ngol ciinata, so wonaa ɓamto, hunco, laato no njiɗɗaa ni, ngonda e mumen. Goonga, nden no ɗum woni ko Seeku Amadou hiri. Nden no aɗa anndi sukaaɓe jokolɓe o gollide arande. Nden no eɗen miccitoo, eɗen mbarkina faa sanne. Goonga. Miccaade mum. Ɗum woni Ousmane Bokary annditirteeɗo Amiiru Manngal. Aɗa anndi oɗo yo jokolle mo Seeku Amadou gollide diina Allah ka. Goonga, goonga. Nden no kanko faa Seeku Amadou inndiri mo Amiiri Manngal. Amiiru Manngal. Kanko laami banngal konuuji ɗi fof. Goonga, nde o felli du fu a hawan. Kanko woni chef d'état-major général des armées. Voilà. Huunde fof ko Seeku Amadou ronki. Goonga. Na ko diina Hamdallahi ka ronki fu, wi'ata na, a ngaddunoy en Amiiri Manngal. Goonga. Fey so o waawa immaade, eɓe jarro ƴeewde hono dabare worɓe no ndondortoo mo. Goonga. Faa o wara, faa dabare makko naata en, yalla jaalogal na waɗa. Parce que Allah watta barke e ɓiɓɓe Adama en. Goonga. Ko ronka fu wi'ete so wonaa Amiiru Manngal wara, yalla huunde ana bilto. Goonga. Nden no ɗum ɗo, ngal ɗo ɓural manngal, kanko Amiiru Manngal omo jogii ɗum. Nden no kanko Seeku Amadou, jaati, yiide no leydi ndi worri ni, e yiide ko janngetee ko gollirtaake. Goonga. Suno mum e tampere mum, ɗum naati mo so immi o dari. Goonga. O tewti jokolɓe gollidinɓe. Ɗum woni Saydu Pullo en won he. Goonga. Ɓee ɗo fuu, e nden no Alpha Hamidou Cissé en, e Jeñi, e oɗo Alhajji Sarampo en. Goonga. Ɗum woni Alhajji Sarampo, e Ismaila Jegete en, Goonga. E Ismaila Sankuma en. Nden no ɓee ɗo fuu yo wallondirɓe Seeku Amadou e wakkati mum. Goonga. Nden no fuu immi ndari, ndenti ndawride. Parce que ɓiɓɓe Adama en sembe golle mum en fuu yo dabare. Goonga. Nde ɓiɓɓe Adama en an jogi dabare fuu, so ni ɓe keray dawrude, jaati, a yii ɓe jaalotooɓe. Mais so ɓe kaaɓi na ɓe kuli dawrude tan, goonga, annda huunde fuu ɓiɓɓe Adama en mbaawata gollude. Goonga. Nden no dabare woni ko Seeku Amadou hokka, wonaa sembe o jogii nden, goonga, wonaa malfe o jogii, wonaa labbe o jogii. Goonga. Dabare lobbo o jogii, Allah moƴƴinani mo dabare o. Goonga, Ceerno Hamma. Aywa, mbimi so a ƴeewi hono ko kaalɗa jooni ko, goonga, Allah ni waɗi ɗum goonga. Sabi hono so a ƴeewi fay kanko Seeku Amadou e ley hono immaaɗe makko, goonga, cukaaku makko fuu, fay huunde hollataano neɗɗo, omo wara fa o heɓa ngal ɓural, o heɓa oɗo hakkille yaadinde ɗiɗo golleeji ɗiɗi ceertuɗi. Wallahi, wallahi. Ɗum woni politique e religion, tuubakooɓe mbiyata. Wallahi. Politique woni golle suudu baaba, goonga, kañum e diina Allah. Wallahi. Diina Allah ka ni ko tonnga e dewtere muɗum, goonga, ɗum ka wortataake. Wallahi, wallahi. Aya jooni ka suudu baaba ndu hono watte so wooɗa, tawi ana yaada e diina ka. Wallahi. Wona ɗo o waɗi sembe golle makko. Ɗon jaati o waɗi sembe golle makko. Aywa, nde o suka nde nenno, ɗum ana hono so en ƴeewtike ɗo fa gasi, wallahi, ana holla tan hono ɓure Allah ɗe, o hokkan mo o yiɗi, hono no mbiroton ɗo ñande fuu ni. Wallahi, wallahi. Sabi fay huunde hollataano neɗɗo ɓii duroowo e ley zamaanu maɓɓe kamɓe o, wallahi, goonga, no foti lohude e ley hono cuuɗi baaba mawɗi goodunooɗi ɗi, wallahi, goonga, iwde jogiiɗi jawdi, wallahi, warde cuuɗi baaba jannguɗi, goonga, warde jogiiɗi laamu. Wallahi, wallahi. Aywa, nden noon miɗo miila on nokku du, ɗum e hoore mum yo misaalu, Ceerno. Wallahi. Kasin du ɓeydaade du Korobara. Hono Seeku Amadou o yahay nokku goɗɗo, so o teenoyi toon hakkillaaji goɗɗi, goonga, o janngayay e yimɓeeje woɓɓe mawɓe, hono wiide janngoyi e Sokoto en, na Tumbutu en, goonga, na yehi Morocco en. Nden toon woni université nga yaade Misra en. Goonga. O yahay fey nokku en. Aɗa anndi e moodibaaɓe fulɓe, goonga, woni ko Seeku Amadou janngi e mum. Goonga. Iwde e maam makko gorko, Alpha Guuro Giɗaaɗo, faa yottaade Alpha Hambarke Sankare, gonnooɗo Larde Baali. Goonga. E warde e mob makko goɗɗo mo Tiddere Kooli o, ɗo woni Alpha Ham, innde nde wittiri kam jooni seeɗa. Alpha Hambarke na Alpha? Non, Alpha Hambarke wonno oɗo, wonno Larde Baali. Jaati, jaati. Nden no gonnooɗo Tiddere Kooli o, toon woni to o janngi banngal hono jannde mawnde, ɗum woni hono banngal tajwiidi Qur'aana e sariya en e ko nanndi e mum. Toon o janngi ɗum. Goonga. Nden no Alpha Hammadi, innde nde wittiri kam jooni. Goonga. Nden no on ɗon wonno Tiddere Kooli, on ɗon woni ɗo janngi jannde mawnde, fodde makko wartude Jenne en. Aywa, nden no hono no mbirɗa jooni ni, hono neɗɗo immiiɗo, so immodii e oɗo hakkille, sikke fuu walaa a tawan ila nde suka nde, kiram suudu baaba ana wonno e muɗum. Sikke walaa, sikke walaa. Nden no gila nden du sikke walaa, fanɗinde manngu ana wonno e muɗum. Goonga. Sabi hono lohude mannguuji goodunooɗi ɗi, wallahi, wallahi, sabi aɗa anndi hono zamaanu makko nde, sanne, fay hono misiide en. Goonga. Wanaa jannguɗo fuu suusi daraade faa waajo. Allah waɗi, Allah waɗi. A tawan won baajotooɗo mo walaa jannde. Sanne. Jooni jannde o suusa wiide baajotooɗo. Wallahi, wallahi. Ngam hono galle to ƴuwata to fota galle ɓeega. Wallahi, wallahi. Ɗum e ko nanndi e mum. Parce que aɗa anndi ɗum waɗi so eɗen mbiya kulle yogaaje ɗe, hono moƴƴinoowo o, goonga, nde falti fuu yimɓe ana njaawi wartude ɗo ngonnoo ɗo sanne. Ɓiɓɓe Aadama en hono aada mum en kiɗɗo o. Jaati. Ana yaawi, ana njaawi soƴƴaade e aada kiɗɗo o sanne. Goonga, goonga. Wakkati fuu so wonaa tawi moƴƴinooɓe ana ndarii, ana kayba foti yimɓe mbirfitoo e aada kiɗɗo. Goonga, goonga. Nden noon aɗa anndi ley leydi men ndi, faa hannde ɓe ngartii e aada gonnooɗo. Jaati. Wiide neɗɗo fuu mo wonaa ɓii mobbo haanda e jannde. Na fey so janngi wiyataake mobbo. Goonga. Joga ɓiɓɓe moodibaaɓe tawɓe moodibaaku ɓe, ɗon tan moodibaaku o dogata. Goonga. Fey so nannuɗaa cukalel ma jannde nokku jogaaje, a wiyan mi gollinan mo tan parce que ɓii baañaaru noon, bon, haana janngineede ni. Na ɓii demowo haana janngude. Haana janngude. Goonga. Yimɓe ana njaawi wirfaade e ɗawangal sanne. Goonga. E sabi so a ƴeewi diina ka, e diina ka duuɓi 50 ka waɗi. Wallahi. Nenno huunde ko wanno duuɓi 500. Goonga. Fadi diina ka warde. Qarnuuji joyi wonno ko arɓe ngoodunoo. Wallahi. Nenno aɗa anndi nden e gaaware tan woodunoo. Wallahi, wallahi. Aywa, nenno duuɓi 50 waawa majjinde faa laaɓa ko wanno duuɓi 500. An tiiɗi sanne. Aywa, ɗum waɗi so ana yaha tan ana warta, ana yaha tan ana warta. Goonga. Jonno hono mbiruɗaa ni, so tawi hono ko moƴƴi ko waɗi, ko waɗi duuɓi 50 ɗi ko sela e haaleede fu. Goonga. Ana moƴƴete ɗum nafa wooduɓe hannde. Wurtina huunde. Wurtina ɗum e yimɓe. Ŋeeño men gooto neɗɗo miccitoo mo ɗo ne Allah e koola, min ngaddin ɗo yewtereeje. Goonga. Kanko o wii no Maasina foti jaaloreede banngal arɗo. Faa fey la ilaha illallah, ɗum yoppaama hono laa e kutu moƴƴo galo. Ɗum woni ko ɓe mbiyata. Ɗum wiyetenoo. Alsilaama en ɓe jaati noon mbiyata laa e kutu moƴƴo galo. Noon jaati wiyetenoo. Seeku Amadou. Neɗɗo nana ɓe kaala ɗum to so goonga. Awa, Alfa Hamma. E jooni nenno en ngaran kasen. Kaalen haala hono jooni ka, ko itti mo, kanko Seeku Amadou, ko ɗum waddani mo jaati, wiide omo honna wuro, o yoppa hono gure goodunooɗe ɗe fuu. Goonga. O honna wuro heso, ɗum woni Hamdallahi, o waɗa ɗon capital fulɓe e alsilaame en. Goonga. Ko ɗum waddani mo waɗde ɗum? Goonga. Parce que aɗa anndi kanko Seeku Amadou hono e leydi ndi o woni ndi, yo leydi banngal sebraari ɗon woni ɗo Seeku Amadou semmbe mum woni. Ɗon o wonno. Nukuma. Nukuma en. Bon, nokku on ɗon yo ndiyam naatan ɗum, filo wala fuu ɗo joomum waawata yaltirde. Goonga. Nden no so konuuji uddiima, a waawataa waɗde huunde fof ko watta ɗum ɗo. Goonga. Nden no ɗum waɗi so hokki Seeku Amadou miijaade, tewtude hoɗude nokku dentinɗo seeno e ndiyam. Tawee jooni aɗa waawi heɓude ɗo njaltira, Goonga. tawee ndiyam do aɗa tiimi ɗum. Nden no ɗum sabimbini Seeku Amadou hoɗoyde Hamdallahi, faa tawa waawa lalindanaade Goonga. bonɓe. Parce que kanko nokku ɗo woni ɗo ana naawi sanne. Goonga. Bambaraaɓe pilii nokkuuje ɗen fof. Nden no ɓe meeɗuɓe du mettaade njumri fulɓe. Goonga. Sabi ɓe meeɗi eɓe nannga janngal. Janngal fulɓe. Nden no meeɗuɗo hono ni en ne yaawataa yoppude. Yoppata. Nden no ko yoppinta ɗum ko an tiiɗi. Goonga. Nden ɗum sabimbini Seeku Amadou lalndi hoɗorde waawnde e nafude banngal wolde. Goonga. Sabi aɗa anndi jogaaɓe ana kaala mbii Abuja en honnaama, bon, tawi neɗɗo fuu walaano. Nden no capital. Nden no ɗum yo Mali ɗo fuɗɗi arande. Goonga. Hamdallahi hoɗaama ley ladde. Goonga. Sana Hamdallahi maha faa tili. So alsilaame en njehi mbaylotoyi Hamdallahi. Goonga. Sona hon fof nanngi galle mum mahi. Nden no Gelaajo en jeyaa e ko dawrani mo, foti o waɗa cuuɗi, parce que buguuji ɓe mbi neɗɗo gooto ana waawi warde suma ɗum. Goonga. Nden no tinnitoo no waawi fuu ngaɗa garuuji. Goonga. Ɗum fuu ana jeyaa e ɓeydugol pinal pulaaku. Goonga, goonga. Nden no o honni ngenndi ndi, faa ndi hoɗi, faa ndi tili miside mayri maha faa huunde fuu waɗi. Goonga. Wakkati gungal woni ko ɓe mbi ɓe mbaylotoyi Hamdallahi. Laanaaji woni ko ɓe mbaylitoroyi. Wakkati nde dokkane ndiyam naati. Wakkati nde ndiyam naati nde, nden ɓe naati laanaaji so ɓe mbaylotoyi Hamdallahi. Goonga, goonga. Sona hoɗa faa tili so waylita. Jooni ka ɗum woni e hitaande 1818 mbete. Voilà, jeet. Aywa, nden noon, sa ƴeewi ɗum, hono nde Hamdallahi honna faa tili nde, hono yimɓe yarotooɓe yaade toon. Goonga. Ɗum du sona tawe yimɓe yarriɓe diina. Sabi fay so tawi neɗɗo ana yiɗi pulaaku ka, sona tawe alsilaame du so wonda e makko na hono. Sikke wala, sona tawe alsilaame. Ka Seeku Amadou homti heewɓe e ley fulɓe. Goonga. Ngam yiɗde leñol ngol. Fay so diina maɓɓe tabitay sanne sanne, o homtan ɓe. Sabi nden konne gooto woni ko ɓe njogi. Sabi pulaaku o fay so keefeero mum no, so bambaraajo heɓi ɗum waran ɗum. Goonga. Nden no kammari ɗum, o homti e pulaaku fey ɓen njiɗa diina sanne ɓe. O nattini ɗo e hoore makko, o tewti moftude ɗum. Sabi genɗe keewɗe woni e ley pulaaku, nden diina mum en wonaa ko tabiti. Nden no ɗum sabimbini wakkati fuu diina ka ana yarɓa. Goonga. Sabimbini faa ɓe eggini genɗe yogaaje, konti genɗe yogaaje yalla huunde ana waawa tabitinde. Aywa, nenno du, hono yimɓe ɓe ana mbiya, hono wolde nde o waɗi arande arande hakkunde makko e arɗo o. Goonga. Kañum e Bamaraɓe Segu. Wallahi. Aywa, nden wolde kaw o laatima ko hawni yimɓe sanne. Sanne, sanne. Sabi kanko omo fanɗuno yimɓe. Wallahi. Ɓe ana kewno konu. Wallahi. Aywa, e ley taariki mo min jannguno ɗo o, e hono banngal hono arɓe ɓe, kañum e Bamaraɓe ɓe, ana yaha faa yimɓe 200,000, hono yaltuɓe ɗum konu maɓɓe o. Goonga. Jonno banngal hono Seeku en to, ɓe yimɓe 1000. Wallahi. Aywa, yimɓe 1000 ɓe, Goonga. 300 tan woni heen jogiiɓe pucci faa mbaɗɗo. Wallahi. Ko heddi ko fu yaarooɓe koyɗe. Goonga. Aywa, nenno ɓe kawi, Wallahi. on kaw ɗum hokki mo jikke, Goonga. wiide ɓe konnan Hamdallahi. Wallahi, wallahi. Aɗa anndi kanko Seeku Amadou o, kiram heray e ley wonki makko, parce que ɓe mbiino, omo jooɗi, omo ƴeewa, omo yi'a ɓiɓɓe fulɓe ana ngeƴƴa jamɗe, Bamaraɓe ana naɓa ɗum en. Goonga. Parce que so ngari ɗo arɓe ɗo tan, Jaati. arɓe ƴeewan ɓiɓɓe fulɓe yogaaɓe ndokka ɗum en jaati, ɓama naɓa. Goonga. Nden no ɗi fuu wonki makko torri e ɗen kulle faa sanne. O anndi ka, ɓii Aadama wona jannde tan na foti lalindaade. Goonga. Nden no ɗo woni ruunde Siru ɗo. Jaati. O lalindi yoga, omo wondi e lalindaade ni, faa ko sabimbinta lalundal ko heɓi mo. Goonga. Ɗum woni no arɗo, ɓii arɗo Amadou o teetiri kaasa fusunnaaru makko. Goonga. Faa o neli Ali Giɗaaɗo, o hokki ɗum gaawal makko, Goonga. jarnaangal, faa hiitondiri e arɗo o yuwi ɗum. Goonga. Aɗa anndi fey ley yimre banngal jimanɗo Seeku Amadou o, o wi heewɓe njetti Ali Giɗaaɗo, mo ɓiyum yo giɗaaɗo, bammum yo giɗaaɗo. Goonga. Barɗo ɓii arɗo joom giɗaaɗe e dow bi'aangol Seeku Amadou. Goonga. Nden nana holla preuve kanko Ali o ka, kanko jaati yuwi arɗo o so wari ɗum. Goonga. Nden no ɗum sabimbini Seeku Amadou ɓeydude lalindaade kasi. Goonga. E daraade e hoore muuɗum. Jaati. Nden no nde oorana so warnoo nde, ay, sugulla ka waɗi. Waɗi de. Kulle fuu ngaɗi. Sabi konuuji iwri paale ɗe fuu. Ana ngara. Homo fuu jooka majjinde nukuma fuu woni ko ɓe annoyi. Nden no ɗum fuu jimoowo o yimi heen kulle keewɗe. Sanne, sanne. Bamaraɓe ɓe ngaddori ɓoggi mum en, e ngarsiriiji mum en. Goonga. Faa kaɓɓa Seeku Amadou jaati naɓa ɗum. Nde nelaaɓe Bamaraɓe ɓe ngarnoo nde ɗo jaɓɓitiri ɗum en no ŋeeñi, o haalani ɗum ŋeeña, o wona ŋeeñal du, o wona tuuboyoowo. Goonga jaati o haali. Nden no Allah hokki mo laawol du, o heɓi toƴoral jaati. Goonga. Yo o jaalotooɗo no. E dow worɓe hoolniiɓe ɓe o wondi, ɓe annaaki janfaade mo. Nden no aɗa anndi sikike meɗen Abdousalaamu Traoré, o adii yuwde gaawal arande. Goonga, goonga. Ɓe mbiɗa Seeku Amadou goynino homon ɓamata gaawal ngal wedoo arande, joomum maaya e heen. Goonga. Heɓaaka fuu nootiiɗo sona kanko Abdousalaamu Traoré. Allahu akbar. Nde o yuwnoo nde du mbaggu Bamaraɓe ɓe tan woni ko o yuwi. Goonga, goonga. O heɓay neɗɗo. O heɓay neɗɗo fuu. Kanko o waraama e ley heen. Goonga, goonga. Jooni noon Allah ɓanginani Seeku Amadou yo jaalotooɗo noon. Goonga. Nden no nasru wardi e ley noon, kulol naati e banngal Bamaraɓe. Goonga. Ewna wi'a njehe yeeso, ngaɗi hono wi'a ɓe ngarta. Faa ndogi e ley heen. Nden ɗum fuu yo nasruuji Joomiraaɗo. Goonga. Aɗa anndi Jamago Seri Jara, kañum wonnoo hoore konu Bamaraɓe ɓe ñande muuɗum. Goonga, goonga. Aywa, sabi hono so a ƴeewi kasen, hono kaw keɓaaɗo nukuma o, Alpha Hamma. Kaw o darnde hono laatima sababu jooni ka yimɓe ɓe ngardan guɓe guɓe ana naata e diina ka. Goonga. Ɓe mbi ɗum wona meere, sabi hawde Segu nden. Goonga. Sabi Segu wonno nden hono laamu jooɗiiɗo. Wallahi. Jogiiɗo kulle ɗe fuu. Wallahi. Laamu hono jooɗiiɗo caroowo o, kañum e nanngooɓe lampo ɓe, e konuuji kaɓotooɗi, hoɗum fuu ana joƴƴina faa gasi. Sanne. Aywa, laamu maɓɓe ana huleteno e leydi ndi fuu. Sanne, sanne. Ndenno ɓe haɓude e maɓɓe hawa ɓe. Goonga. Neɗɗo tan murtuɗo ruunde Siru hecci keeñe. Wallahi, wallahi. Keeñe wari jooɗi nukuma ley Sebara. Goonga. Hannde immi haɓi e etta mawɗo goodunooɗo o wari hawi ɗum. Wallahi, wallahi. Wona ɗum du ɓeydi jama o naatde. Wallahi, ɓeydi wakkati nde Seeku Amadou hawno e Bamaraɓe ɓe nde, yamiraama ana foti 30,000 neɗɗo. Goonga. Ko wari. Goonga. Iwde Hayre en, warde ley Masina o, warde e nokkuuje men goɗɗe ɗe fof. Goonga. Jama o nootorto pelle pelle. Wakkati fuu jama waran. Tawi du jama o wonkiiji mum woyi. Bon, annda hono watte so Bamaraɓe ɓe njalta e ley leydi ndi, banngal tooñaange no ngorri ni. Goonga. Nden no Allah hokki ɓe, ɓe keɓi ɓii pullo, Goonga. bawɗo jaalaade no. Nden no ɗum sabimbini fey e ley arɓe ɓe. Heewɓe fuu natti e Seeku Amadou. Goonga. Kammari jaalogal ngal. Goonga, goonga. Aywa, fay miɗo yiya e ley taariki o, hono ɗo mbiɗa Abdousalaamu Traoré, kanko adii yuwde mbaggudu o yuwi. Goonga, jaati. Ana winndi e taariki mo min njogii o. Goonga. Aywa, Alpha Hamma, jooni en ngaran e hono Hamdallahi jaati e hoore muɗum, Wallahi. ley no jooɗorino keeñe. Goonga. Sabi aɗa anndi hono Hamdallahi du, ko hoɗi faa wooɗi ko. Nde wuro ngo hoɗunoo faa jooni ka ɓe anndi fuu hoɗii nde. Aywa, jooni ka nden woni ko ɓe diidi hono laawi golle ɗi. Goonga. Nden no ɓe Ɓe ngaɗi tafon. Ɓe ngaɗi hono mbirɗa ni, eɓe jogii misiide. Jooni ka diina ka, jannginde e hawjaade diina ka, kañum e hono jinngande suudu baaba. Goonga. Wona ɗum wonno hono jonka sembe golle o fof. Sanne. Aywa, nenno ɗo, miɗen njiɗi e ley hono jantaaji ɗi fulɓe jantoto ko nanɗa. Goonga. Yalla hono Hamdallahi wuurno keeñe. Goonga. Hono jannginirte e ley nalle. Goonga. Aɗa anndi Hamdallahi nokkuuje duɗe mum ana keewi faa sanne. Mais kanko Seeku Aamadu o, Goonga. o taskitiki banngal hono jannde nde no yaarata ni. Ana lo'ani banngal ɓiɓɓe miskiina en e janngude. Goonga. Nden no ɗum sabimbini kanko Seeku Aamadu o, o yuɓɓi sukaaɓe ɓe kawritine, jamaa defuɗo Hamdallahi fuu rotta la'al wara hokka sukaaɓe ɓe. E dow sabaabu ɗum sukaaɓe ɓe laati ana kela le'e jamaa o, so ñaami ñiiri ɗiɗi kelan le'e ɗe. Nden no torra mum mawni, faa o sabimbini taalibbo fuu jogoo la'al mum ɗon tummbude mum. Tawee e tummbude mum nde woni ko wattente ñiiri, faa waawa ñaama, jannga. Goonga. Nden no sembe golle makko ko o waɗi fuu, yo jannde nde e golle o. Goonga. Sabi Seeku Aamadu aɗa anndi fey nayi o yoppaay. Fey jawle e nayi, na'eele pulaaku ɗe fuu so no ƴeeŋa. Goonga. Sorrasi en woni ko yaadata e mum. Goonga, goonga. Nden no amiiru nayi na woodi. O ka kañum laami nayi fuu. Goonga. To nayi ƴeeŋirta fuu tawan na hawja. Ko remetee ko du aɗa anndi ana hawja. Goonga. Woni Alfa Aamadu Karaaji en na ngonno. Goonga. Nanngooɓe ɗum e nanngooɓe paaɓe en banngal lampo nayi en. Goonga. Ɗum fuu o darni banngal gollooɓe mum. Nden no o tabintini du debe moodibbo, joom anndal, hawritinɓe, ƴeeƴooɓe hakkillaaji golle gollirteeɗi. Ɗum woni batu mawɗo. Batu mawɗo. Goonga. Nden no ɗum fuu sabimbini waawde tabintinde kulle ɗe. Goonga, goonga. Huunde fuu ko waɗi tiiɗallaaji keewɗi waɗan heen. Jooni noon e ley tiiɗallaaji ɗi newuya waran e ley heen. Goonga. Ɗum woni e dow hakkillaaji jamaanu kollirta. Goonga, goonga. Aywa, jooni Almaami Muktar Ba wari. Nden no, assalamu aleykum, Almaami. Ay, wayreede. Aywa, nden no a tawi min jooni e hono nokku jaati ɗo min kasindini e lamndaade ma. Aywa. Aywa, Hamma haali hono e ley jantaaji fulɓe no Seeku Aamadu foti yiɗde diina kañum e leñol. Ɗum woni omo yiɗi suudu baaba ndu, omo yiɗi du diina ka dogga. Aywa, nden no e ley jooni ka sariya, yalla so neɗɗo laatike alsilaame yiɗi du kasen suudu baaba no wooɗira. Tama ɗum won hono ko ɓeydanta neɗɗo e ley alsilaamaaku. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah. En jetti Allah subhanahu wa ta'ala, en juuli dow annabiijo. Nden no honɗo landiɗa jooni ɗo, ɗum sertata. Goonga. E banngal alsilaamaaku kañum e yiɗde suudu baaba. E ɗum ana jogii fillaaji muɗum faa heewi. Goonga. Wiyaama hubbul waɗani minal imaani. Hono yiɗde yimɓe muɗum, e yiɗde leydi muɗum, yiɗde ɓamtaade leñol muɗum kañum e leydi muɗum. Ɗum ne yoga e imaanaaku. So tawi a muumino, a gonɗinɗo Allah, gonɗinɗo annabiijo, aɗa gonɗini ko wiyetee darngal e ko nanndi malaa'ikaaji fuu, ana jeyaa e hono ko hiɓɓinta imaanaaku maaɗa. Goonga. Ɗum woni yiɗande leñol maaɗa ko wooɗi, kañum e leydi maaɗa. Goonga. Nden so ɗum walaa e maaɗa fuu, so tawi a finata beetee ni so culŋiraa, hono heen leñol maa ngol, hono heen ngol anniyii, hono wiyetee pewtan maggol, ko mbiyetee avenir maggol ko. Yalla ko warata e maggol, yalla hono heen worri. Goonga. So tawi a jooɗtaako, so miijoɗaa ɗum fuu, a sulŋantaa ɗum fuu, nden no wiyaama a jeydaaka e ley banngal hono alsilaamaaku jaati. Allahu akbar. Neɗɗo fuu mo himmiraa e banngal kabaaru alsilaami en fuu, mo sulŋiraa e ɗum fuu, fuu jeydaaka e ley alsilaami en ɓe. Goonga. So wonaa tawi a gorko miijotooɗo hono ko ƴeɓɓii maaɗa, kañum e ko woodi hannde e ko warata, wonaa aan tan, wonaa hoore maa tan miijanta. Goonga. Nden a miijanto hoore maa kañum e leñol maaɗa fof. Nden ɗum yo yoga e imaanaaku no. Goonga. Nden no honno kanko Cheikh Amadou o siforaani. Aɗa anndi janta ka waɗi jooni ko foti lebbi jooni aɗa haala heen seeɗa seeɗa. Bon, ɗum ɗo yo janta yo lobba noon. Ka janta hulɓinii ka haalde. Goonga. Sabi ko saabii de kanko woni ka njeyɗen enen e koye meɗen. Bon, dukkuru ndu ana e meɗen sanne sanne. En keɓaayi defte jaati binndaaɗe heen faa wooɗi. Goonga. Tawee ana njannge e duɗe meɗen ɗe. Kono taarihiiji goɗɗi kasi ɗe njanngirtee ni. Goonga. Sabi anju banngal Cheikh Oumar jooni. Kanko taarihi makko ana jannge fee école ŋaaji. Goonga. Nden no moodi ba e woɓɓe kasi heewɓe. On eɗen mboowi haalde ɗum, mi yii e banngal Suudaan en. Goonga. Mobbo o kañum jaati jotto e télévision so haala ñande jibbina. Haala ɗo naati jannde, fusunnaaraaku muɗum kañum e moodi baaɓe muɗum. E ɗo eɓɓori e jannde fof e ko janngi, so wallifike deftere ɗum ɗo haala. Honno ɗum banngal shahada e diplôme ŋaaji ko jogii fof haala faa laaɓa. Goonga. A tawan du hono wiyetee bitiki muɗum ana, hono wiyetee nokku ɗo defte muɗum ndesdo, ana yeeso muɗum ɗo. Goonga. Neno hono so maayi fu taarikhi muɗum majjata. Majjata fes. Bon, neno enen en ngatta hono ɗe kulleeje. Nden dukkuru muɗum ana mawni e meɗen sanne sanne. Goonga. En keɓayi hono modiɓɓe meɗen eɓɓiɓe janngude hono ko ɓe ngaɗi kamɓe hoore maɓɓe ley aduna o ko. Goonga. Tampira nde ɓe tampi. Bon, kanko Cheikh Amadou nde puɗɗa fa naata e jannde makko fu, nde puɗɗa fa kaala nde mbimi a naati e ko ɓilli. Ko ɓilli, sabi a naati fijo ɓilli ko. Taarikhi o, wiide haala Cheikh Amadou ley fay bindu sananko e hoore mum, o windi hen hono tampere fu nde o heɓi, tafon fa taarikhiiji gonɗi leydi men to ɗi naata juuɗe makko tafo. Jaati. Mbindiraaɗi arabu ɗi. Jaati. Ɗi jaati joomum en tafo ngaɗan ɗi jawdi, ɗum haana hokkede goɗɗo faama fey tafo. Jaati. Nenno ko o heɓi ɗi ko jooni ka sana o naɓa ɗi to woɓɓe wawɓe janngude, paama ɗi arabu, kaala ɗi. Sabi won gonɓe to ɗa mbaawi janngude tawi annda ko ɗum wiyata. Non wori. Nenno ɗum du kasen o hettini, o waddoyi kasen mbaawɗo nande arabu, nano français. Jaati. Nenno kanko ka o wallifi ɗum e français, nenno jooni kadi jannga yeeso maɓɓe faa ɓe mbi ɗum jaati woni kañum hono taarikhiiji maɓɓe ɗi ka. Kanko no o waɗiri hono so o waddi ko makko ko. Jaati, hay ɗum jooni. So tawi taarikhi o binndaaɗo, waɗaama deftere wootere. Goonga. Deftere nde naɓaama e ley yimɓe banngal annduɓe taarikhi o. Caatiinde. Goonga. Ngaɗi heen signature ŋaaji muɗum, ngaɗi heen tampon ŋaaji muɗum. Nde sankitaama e duɗe fof ene jannge. Goonga. Nde waɗaama e banngal madrasa ŋaaji, école ŋaaji, kañum duɗeeji ɗe fof. Fof so ene jannge fof. Ɗum naata histoire. Ajo goɗɗo kasen fii so yeddi fof heɓata sembe. Goonga, goonga. Nde sabi aan tayre jogiɗa seeɗa, min ɗo tayre jogiimi, Hamadou tayre jogi, Samba Seko jogi tayre. Ɗum ɗo nde kaalɗa ko maa ko fof, mi waɗa ko mi yedda ko ma aan ko. A haali goonga. Nden no qissa ka e ka heewi ɗum ɗo sanne. Sanne, sanne, sanne. Ka enen anndi tan, no laati ka fuu huunde mawni ka o waɗi ley aduna o ka. Kanko Cheikh Amadou ka. Goonga. Sabi neema fof ko gonɗi e meɗen faa, gonɗi e muɗum faa jooni fof. Banngal janngooɓe heen, dursooɓe e ko nanndi e muɗum fof. Fof yo tabe makko ɗe, batte makko faa jooni. Goonga. Naam. Alpha Hamma. Goonga. Jooni tafon gari banngal e ley hono ko fulɓe jantotoo ni. Wallahi. Aywa, Seeku Amadou ko waɗiri ɗum faa newnana, hono mbiruɗa nana ni, ɓii talka e ɓii taajiri fuu no janngira. Goonga. Nenno hatta on fof o ngarbinoyto. Wallahi. Aywa, hatta on fof o ngara on joddoto janngiɗon. Goonga. Nenno ɗum ana waɗa potal hakkunde ɓerɗe yimɓe. Wallahi, wallahi. Aywa, e ley ko nanɗa heen ko daña ko kalɗa heen seeɗa. Goonga. Faa Muktar haalana heen kañum du. Goonga. Honno gari banngal ko wiya torri ko, miɗo miila won ko ɗum waɗi e makko seeɗa. Wallahi. Bisimilla. Parce que aɗa anndi kanko Seeku Amadou, omo taskiti banngal leydi men ndi no worri sanne sanne. Goonga. Parce que ɗum woni ko sababu so o faami, so o waɗi hono potal ngal mbiɗa ngal, garbindinaade sukaaɓe. Goonga. Nde no suka du fuu, biiraaɗo banngal hono ni en e banngal cukaaku mum, waawata jogaade manngu e manngaaku mum. Goonga. Ko janngi aduna fuu waawata jogaade manngu. Faandu ma joginoɗa, aɗa garbino yimɓe, aɗa hokke lonnge, aɗa ñaama, ummoɗa daroɗa mbiya a janngi, pilkoɗa bugeeji, ngara mbiya an a basotooɗo ɓen ɗo. Andi a waawata wasaade ɓen ɗo. Goonga. Waajibi tan a leyɗinkinto e ley e yimɓe ɓe. A yettiraaka ɗum. Sabi de ɗon woni ɗo nguurɗa. Goonga. Nden ɗum fuu ana jeyaa e sababuuji ko Seeku Amadou warri ɗen kulle. Sabi noon wonno kanko e hoore makko, o janngiri. Sabi mobbo mo mbiɗen naane o Alpha Hammadi Bamma woni ko o wiyete. Goonga. Kanko Tiddere Kooli o wonno. Yo mobbo mawɗo banngal pulaaku. Goonga. Jannginɗo banngal Seeku Amadou. Aywa, famminike nenno e Muktar. Nenno garibal ngal Hamma sifi jooni ngal. Ɗum woni wiide tan ɓe ngarbino so ɓe janngooɓe. Ɗum jeydaaka e hono yimɓe ñaagotooɓe ɓe nganaa janngooɓe ɓe. Jaati. Sabi hannde so a ƴeewi garibal ngal hannde, yimɓe heewɓe e ley ñaagotooɓe ɓe fuu, wonaa ɓe fuu woni janngooɓe. Jaati. Jooni noon hono taalibaaɓe famarɓe, hawrintinteeɓe nokku faa njanngine Qur'aana, gouvernement yoɓata mobbo jannginoo o, yoɓata, ñammintaa ɓe kamɓe. E garibal maɓɓe ngal, hannde, hannde o jaati, so a ƴeewi no Seeku Amadou waɗirno keeñen ni, fay hannde tama wonaa e ɗum wooɗi fay hannde. Bon, e ngal woɗɗi de ka, ngal haybaaka. Bon, kanko ley zaman nde o waɗannoo nde, jamaa o fof nokkuure wootere won ko ɓe njooɗi. Goonga. Hono yiilagol heewngol ana wayi hono walaa heen. Nenno ɗum so tawii kanko wakkati makko ƴeɓɓike fof, Goonga. woɓɓe kasi heen warooɓe ɓe. Nenno zamaanu fof mo kawruɗaa fof a ƴeewan ko leeɓi ditta e muɗum, ngaɗa. Goonga. Nenno kanko gila o waɗi huunde nde. Iwde nde.